بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيئنا وأسوتنا وإمامنا وقدوتنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي جول بمصيب بهتها بيوتر مدن أدواء البيان تجعل نجت دن الله سبحانه وتعالى نجول دن النبي مدن محمد صلى الله عليه وآله وسلم انجلمني دندانغال سيرنا بانجوري مدومن انجلمني دندانغال جناب انجوري مدومن انجلمني دندانغال مصيب المب انجوري مدومن ام بسم مدومن ياوترند كونو انكدي ياوتر ميدن الوصايا النبويه اغاردين غول موني ميدن ابو بكر تشام ادن تشلمنا فوف إذن يورو فف إذن ياغنو فف الله سبحانه وتعالى التوفيق تينتي نون كدي كانكو موني مدن أبو بكر تام جتنو وندادو يوتر وني الوصايا النبوية إذن ياغنو الله سبحانه وتعالى تددو تودو لالله سبحانه وتعالى أينهم ورينهم barkina na mutabe de juna na mabalde de majina na mabattane de ya rabbal alamin kanko e dendangal wallidibe makko kono an kadi eden gonde dental meden barkingal al majmua al mubaraka woni dental nurul islam e gardo gol cherno ahmadu ali yusuf hafizahu allah eden chalmina dendangal bandirabe wonbe ngal do dental tentino ne asatize en be mana sernabe be yewto be ngal do dental e yewtante be ngal do dental tenti kadi e minyi meden demma jay hayati Said Umar Soyen hayati Yusuf Soen hayati Ahmed Umar Soen ko wayno Idris ibn Yusuf en Ismail Njayen bedo fof jazakumullahu khair e mawnirado teddudo day nyangatu kambe fof be calminama e njuram e nyaganama Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wal ikhlas wal qabul kono ne kadi eden gonde dental meden al majmu'atu tullabul ilmi eden chalmina hen musiddo meden cerno meden bi nena meden ustaz Usman Said so hafizahu Allah eden nyagono ba Allah subhanahu wa ta'ala at tawfiq kala do way wande kanko eden dangal bandirabe jul dendangal wonbe ngal do dental hettotobe dum kambe fobe calminaabe njuraama umuman suka hena mawda hen tenti kede jogibe njubude dental ngal ko nonne kadi e multagal islam e multaga Sheikh Abdullah Cham umuman eden calmina hen musidde meden bi nena meden hono cerno Abdullah Cham dendangal wonbe ngal do dental dari be njubudi ngal do dental kam fobe calminam calmino musidde meden Usman Konte gondo haato nanandarama gine ko nonne kadi e dente de goddude gonde e WhatsApp be ngandarama ene kettode jewtede tengti e dental sunna boynaaji dental islam dulmaaji
dental islam e tawhid ngawle e madrasatu ahlu sunnati wal jamaa tenti e mushrif al majmua musiddo ibrahima ba hafizahullah e dendangal wonbe ngal do dental kambe fo be calminaambe njuraam bandiraaɓe julɓe no mbiruɗen ni eɗen gone lewru korka lewru yurmeende lewru kafrugol bakkatuuji lewru dimɗugol e jeengol en ngummiima e balɗe sappo gadiɗe ɗen ñaagoyo allah yurmo men heen en naata e balɗe sappo hakkunde ɗen en ñaagoyo allah yaafa en heen balɗe sappo ɗe kuccitɗen ɗe neɗɗo rimɗinte heen e jeyngol eɗen ñaago yo allah rimɗin heen heen e jeyngol ya rabbal alamin eɗen ñaago joomiraaɗo teddu towɗo an yarfa anna al waba wal bala wo ittana men oɗo musiba mo nganndanɗaare maa ko jippiiɗo e meɗen o walla men o wona sababu tuuɓgol men e ruttaade e allah nga haa mbaawen wottidinde allah mbaawen rewde sunna nelaaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo ɓamtan men oɗo waba e oɗo bala e denndaangal leñol nelaaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam banndiraaɓe julɓe so tawii en mbi fiqhu madrasatu siyam e neediiji muɗum ko adii fo tan ma en mbi koorkane jogii jookle ɗi nganndanɗaa e hoore maa kannji ngoni nguuroondi ɗi ene jeya heen anniya woni jaggude hoore muɗum denndaangal ko ene taƴa ummoraade e ƴellitagol fajiri haa yettii mutgol naange ɗum woni joogdu adiindu ɗum woni anniya to baŋnge luga ɗum woni alqasdu faandaade amma to baŋnge chariya kañum woni al asmu ala fili l ibadati taqarruban ila llahi taala woni jogaade pellital e gollude dewal allah ngal ngam ɓallaade joomiraaɗo subhanahu wa taala anniya noon ko joogdu no nganndaarma kañum woni ngoroondi e dewal allah ngal ɗoon teeŋti noon kam walla kañum woni ngoroondi e dewal allah fof teeŋti noon e koorka ngati joomiraaɗo ne wiya yamiraani men so wonaa yo en ngottodin allah subhanahu wa taala laɓɓinanen mo wonande diine e hadis umar ibnu l khatab radiallahu anhu garɗo e sahil bouhari nde ƴetta e makko mo woni e minbar o wii mi nanii nelaaɗo wii sallallahu alayhi wa sallam innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa innama li kulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya aw ila dunya yusibuha imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi golleeji koye anniyaaji golleeji koye anniyaaji neɗɗo fof ko anniyi ko ɗum heɓata kala mbo laatii fergo muɗum ko feewde e aduna o heɓa ɗum walla feewde e korɗo allah o resa ɗum fergo makko koko feri ko o feewe ɗum ɗon tan wadde ne waɗɗii banndiraaɓe juulɓe gooto fof waalda anniya oɗo ngati neɗɗo ko anniya muɗum ɗum waɗi ne laaɗo haali oɗo hadis tedduɗo nde o ferata mbo ummii makkal mukarrama mbo fay madina al munawwara sahaabaaɓe pelliti yaadude e makko annduɓe mbi won gorko gooto gonnoɗo ɗoon wii yahaani kono noon nde tawnoo won debbo mbo ƴamnoo ombo yiɗ ɗum resde on wii ko peroowo ne yahda e nelaaɗo o wii kanko ne waɗde ko peroowo o yaha ni woni nelaaɗo noon wii innama al amalu binniyaati golleeji koye anniyaaji neɗɗo fof ko annii ko ɗum heɓata kala mbo laatii fergo muɗum ko feewde e allah ko ɗum tan o heɓata walla ko feewde e aduna ko ɗum o heɗata walla ko feewde e debbo korɗo allah o resa ɗum fergo makko daal ko feewde ko feri ko tan wadde tinno koye an korowo tinno e anniya
ina waddi mbalda an kordo anni yama umrade jam ko dum woni ko jicci e hadis ah hafsa yattado ina laadi sallallahu alaihi wasallam ne laadi man lam yubayti siyama qabla al fajr fala siyama la hadis gardo sahih bukhari ne laado yumbo waldani korka ko adi fajiri o jetti anniyama ko ala korka dum do woni kongol jumhurul ulama ne jahani imam ahmad imam ahlu sunnah e ishaq imam shafi'i te kanyum buri kadi jojjude nga ha mbawen yaltude e ko wite ko lural don non may ngaddu fayida gor korka farilla kanka woni ka gandanda hore mane waddi kala neddo walda anniya umrade jamma wa amma korka nafila ina dago neddo o fudda anniya mudum umrade nyalawma kom no wiri imam muslim rahimahullah babu jawadi sawmin nafilati bi niyyatin min an-nahari qabla az-zawal damal angali dagogol horde kolka nafila e anniya umrade nyalawma kono ko adi zawal dum do ko kongol jumhurul ulama minhum abu hanifa wa shafi wa ahmad ma dalil wasadallu bi hadisi an aisha ummul mu'minin qala dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam zata yawmin fa qala hal indakum shay'un فقلنا لا قال فاني اذا صائم فانسى النبي صلى الله عليه وسلم النيه من النهار كونغول مابي ادليل مابي ادغاده يعني هورده يتودي كوركا نافله كاين ان النيه مودوم نيلاوما وني كونغول جمهور ابو حنيفه الشافعي احمد بتندري حديث عائشه ام المؤمنين يوم جول بنين مدن وبي نلا دنا هنا يم نلاوما غور غورل نلاوما جي نلا يتي صلى الله عليه وسلم ويكم هل عندكم شيء مرودون جوغي هوند كون نيامي فقلنا عائشه من غلا هند هيدر يا رسول الله قال صلى الله عليه وسلم لا دوي فاني اذا صائم ود من عندكم كور قال لنا صلى الله عليه وسلم ارى توحيدرا لا دون نامدي هوربي الله به مار دون جوغي كون نيامي كون هاتيري بي على عند هيدر لا دو يا رسول الله لا دوي فاني اذا صائم ود منكم كور ni woni ne laado fa ansa anniyata min an-nahar ne laado fuddi anniya mudum umrade ho ko masalan e nyalawma heddo non andube kala ko adi mabbe kal hen kongol be bi mata ina barjite yettude anniya mudum e nyalawma bi yawmin kamilin aw yusabu min an-niyya mata mo barjite o yobe baraji nyalawma timmudo wala o danyat tan ko baraji do yettido anniya so tawi ko zawal ويما الراجح انه لا يصاب الا من وقت النيه فقط وندكو جيتيكو او بارجيتاكي او يوبراكي سو ونا اي وقت النيه فاذا نوى عند الزوال فاجره اجر نصف يوم سو تبي او فديما يعني اني ماكو الزوال فيرتيكانكو داني نجبدي ماكو كو نجبدي فتشر نيلاوما ngam hadith sayyidna umar mokal den nano innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa ala kulli hal ngam odon hadith wadde hankari kanko danyata ko baraji feccere nyalawma te odo o fuddima anniya makko ala kulli halin e der nyalawma fa yuhsabu lahu al-ajru min hina niyyatihi ni woni o totte njobdi makko e waktu mo anni yadum do woni kongol ibnu usaymin rahimahullah e sharhul mumti so tawi en jawti bandiraabe julbe ngaren e arruknu sani dum wona limsaku anil mufdirat
من دلو الفجر إلى غروب الشمس يعني جيتا دي أمرا دي جلتو قل فجري فيو دي أموت قل نانج جو أمرا سبحانه وتعالى أمبيا فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا وشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. أودع أمبهول لسجول بيونجو تشتشنر أحرب الله بي دومنون يوبن نعم يوبن جر ها فين ينبي فين يوانان دبي yani ndaneri nyalawmo umrade baleri jamma umrade fajiri tagal majum be timmono e korka ka fewde jamma dum woni de nange muti de tawno sirndi jamma e nyalawma ko nange so nange nando ko nyalawma so nge yehi hankari jamma nati dum wona wiyede yo wino yoga en biyata ni annane summa atimu siyam ila leili podda tajje ko geje ala ودو في الحقيقة هذه الآية عظيمة جدا آية موضوعة وفيها من الأحكام التي يجب علينا أن نتعلمها وآية ومبودي نعواج تنغندن داهور ماين ودي من غندن دوم آية موضوعة وفدري جمرة سبحانه وتعالى نويدون أنني أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون نغندر دم لا تنو ماي اروان ده فرلو جول كورك ان هارمونوي جولب به جام تشغال نيامد وا تشغال دويغول كو يته كو نيامد دوم دو في اول فرض الصيام يحرم على المسلمين في الليل بعد النوم الاكل والشرب والجماع اروان ده پارلوغول كور كاين هارمونو اي جولبه اي جام تشغال سو جوموم داني ما هانكاري سو يدي سانو تاجو داني هانكاري هارمي ماكو نياما هارمي ماكو يارا هارمي ماكو رنداي كوردال ماكو دوم ودي فحصلت المشقه لبعضهم فخفف الله تعالى عنهم ذلك وأباها في ليالي الصيام كلها الأكل والشرب والجماع سواء نام أو لم ينم لكونهم يختانون أنفسكم بترك بعد ما أمروا به نيولي ما دام كوكو أروان لدي كوكو هرمنا نويجول ببي جمع ساداني مرحنا نكره وانتا نيام دي وانتا يرد awanta rendu de kordo Allah ma dum non addi mashaqqa addi tempere wonande yoga en Allah subhanahu wa ta'ala hoyini dum wonande be wadani be ha buri hoyde no wanoni newone ni be jammaaji korkadi nyam yar rende kordo Allah ma fuhi adanima walla adanaki ngam laataade be e be jamfarono koye mabbe yogo ko Allah subhanahu wa ta'ala yamri be goto wujjiro ya rendu e kordo Allah walla ko nandi hen ni woni jomiraade yu fataaba alaykum ana taaba Allahu alaykum Allah jabani mon tubu بأن وصى لكم أمرا كان لو لم توسعه موجبا للإسم وعفى عنكم ما سلف من التخون
Allah subhanahu wa ta'ala jabi tubu buye yaajni wonande men sinno wonano jaagnugol makko dum ne waye addude bakkar sa wadi dum Allah yaafi ga meden ko yawrno ko enen e jamf jonnon jomiraar subhanahu wa ta'ala wi fal'ana bashiruhunna fal'ana bada hadhihi ar-rukhsa wasi'a min Allah joni kam hankari ciagal o do rukhsa yaajande men kadi umraade jomiraade subhanahu wa ta'ala jomiraade wi bashiruhunna cocundire mabbe mbiden jomiraade subhanahu wa ta'ala o wi fal'ana bashiruhunna fal'ana joni ba'da hadhihi ar-rukhsa o ciagal o rukhsa mo Allah newnani mon Allah wadani on yaajende bashiruhunna cocundire e horbe Allah be waqan wande jettal wa qublatan e buccugol wa lamsan e memgol wa ghairi zalika ko wana dum do ciagal majum wabta'u ma kataba Allah lakum dabbe ko Allah subhanahu wa ta'ala windi ko wonande modon bi mana nganni yodon fi mubasharatikum e cocundirgol mon e horbe modon li zawjatikum fi mubasharatikum cocundirgol mon li zawjatikum e horbe modon at-taqarruba ila Allah ta'ala ballade Allah wana han dakam me bola ala nganni don ballade jomiraadu subhanahu wa ta'ala wal maqsudul a'zam min al-wati huwa husulu zurriyah wa ifafi farjihi wa farj zawjatihi wa husuli maqasidin nikah ni woni nganni don e cocundirgol mon e horbe Allah modon ballade jomiraadu subhanahu wa ta'ala ko faanda hen non paandugol gol gandandare mako mawngol e jotondirde kordo Allah o woni jettal ngal woni nganniyoda hen danje besungu nganniyoda hen surde yolnde ma e surde kadi yornde koldo Allah ma e danje ko damina ko e dewgal dum wadi jomiraado wi wa mimma kataballahu lakum ليله القدر جم هدرو الموافقه كورنول لليالي الصيام جماجي كورك رمضان فلا ينبغي لكم ان تستغلوا بهذه اللذه عنها وتضيئوها فاللذه مدركه وليست وما بمعنى وليله القدر اذا فاتت لم تدرك هانناني اوندي تشوكليرتون هوره مودن اي اودو دكام ميتان ها نجيبودون غاري دكام مار واي هبيتا دومي جام غودو واما ليله القدر ستي فاطمه ما هبتها دوم جومرات نومي وكلوا وشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر انهم بهذا غايه للاكل والشرب والجماع وفي انه اذا اكل ونحوه شاكا في طلوع الفجر فلا باس عليه وندي اودو اي من جيهن فيرتيكو كاتو دي نيام دي انجرام e rendude kordo Allah woni hen wonde neddo o so tawi o nyaami o mo jogi sikki sakka weeti walla weetaane jellito gol fajiri basi ala hen dum ko khilafan lil malikiyya wonde sen duttima sharhul mumti sheikh ibn usaymi rahimahullah ne hala dum woni hen dalil kade o do ay o kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr woni hen dalil ala istihbab as-suhur lil-amr wa annahu yustahabu ta'khiruhu akhzan min rukhsati llahi wa tasyili ala al-ibad men pame ay o kadi abubakri ina yida neddo o hejjo
ngati yamirore ari wande ni yida neddo hejjo wa jagga imana odo enene eden jagga hen kade imana o kadi ko dum ruksa wonande Allah subhanahu wa ta'ala e newnande dum wonande jiyabe wa fihi aidan dalil ala annahu yajuzu an yudrikahu al-fajr wa huwa an yudrikahu al-fajr wa huwa junub min al-jima' قبل أن يغتسل ويصح صيامه لأن لازم إباحة الجماع إلى طلوع الفجر أن يدركه الفجر وهو جنب كن ألم بام هنكر بندرا بجول بكدوم دليل واند إن دغون ندو هبا دوم فجر تام بوان جناب انجيد ngam nemnaade ɗum ɗon ɗo noon ɓuri moƴƴude ko ummo kam o heblo o waɗa ko waɗanno fof ko adi hade nden ɗum ɗo gandanɗare ma ɗum ɓuri moƴƴude makko ɗum ɓuri yiɗede kono kadi ne dago heɓambo kadi kono ina sella kadi korka makko haysinno ɓuftaaki caggal majjum o yahaw ɓuftoyo ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi humma atimmu siyama ila alleyli summa mana refti ida talaa alfajr so tawi fajr o ƴellitima Aboubacry atimmu siyama timmene korka al imsaku anil muhdarat jaggon koye moɗon e kala kone taƴa joguita ɗon holtoon ila alleyli fewde gurubi chamsi ila alleyli anduɓe pindi ɗum ko ila gurubi chamsi mudgol nange en jofinoma nane mbiɗen mutgol nange bandiraɓe julɓe woni natugol jamma serdi jamma e ñalawma ko nange saɗa yiya nange ko ñalawma sana tiyiɗe nge jamma ari ala kulli halin jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi noon wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasajid woto coccodire e horɓe Allah ɓe tawoɗon ufni e jamaji oɗon cifri oɗo sifa aɗen gandine lawɗina ufnade e jama woni ñibde e jama li da'atillah ɗoftare Allah won qitaan ilayhi tajde foof fewde Allah subhanahu wa ta'ala kono itikaf sellata so wona e jama ɗum ɗo sa woni e itikaf woto yani soccudire korɗo Allah o eɗen daña hen kadi e fayida andinde wonde jama kañum woni juma ganda kaɗo meɗen woni ko gandanɗare ma ne dagna ene darna hen julɗele ɗe joyyi ma en paam hen kadi annal wat'a min mufsidati l itikaf kala nde neɗɗo maccuɗo Allah o yetti korɗo Allah muɗum taw mo ufni itikaf makko o ufnino ko boni jomiraɗo caggal nde haal ɗiɗo aya joyi tilk mana almaskurat jangtaɗe ɗiɗi Allah jangtiɗo ɗeɗo ñawoje Allah jangti woto jejjir hen mbino nane wonde hadil aya adima jiddan ko aya mawɗo woni ɗo fiha min al ahkam allati yajib alayna an nata'allamaha jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi tilk almaskurat ɗin ma jangtaade wo tahrimul akli wa shurbi harmude ñamde e yarde e rendede wo nahwihi min al mufdirat fi siyam koye bonnoji korka jeeya ala kulli halin wo tahrimul fidr e karmugol tajje ala gayri l madur kon noon e tana oɗo mbo ala ngantu amma joguiɗo ngantu ene dago e muɗum taƴa wa tahrimul wati ala almu'takif e harmude yettade kadi jettal e omo ganduɗa ma ko ufniɗo e ko nandi hen ɗum ɗo e karmuɗi jomiraɗo wi tilk almadkura ɗi jangtaɗi hududullah ɗi goni frontiére uji Allah allati haddaha li ibadihi wa nahahum anha ɗi woni ɗi o dottani jeyaɓeɓe o wi ko ɗo woni frontiére keeri Allah eɗeni kaaɗe ɗo fala taqrabuha o wiyani woto memeɗi woto jettoɗeɗo wi ko woto ɓalloɗeɗi ablahu min qawlihi fala taf'aluha ɗum ɓuuri yettade e konngol makko wiide woto golle ɗum
garu ko ballade garli annal qurban ballade nday yasmulu nahyi an fi'lil muharram dum ina wayi moftude kat gole gollude hunde harmunde be nafsi hore mudum e hadde kadi e jokkorde jettinojo fewde mum ko wite ko an nahyi an wasa'ilihi almawsulati ilayhi almuwassilati ilayhi bandiraɓe julɓe hettoroɓe yewtere meɗen adwaul bayan e yewtere meɗen alwasaya nabawiya e dendagal dente gonduɗen e dental nurul islam ganden annal abda ma'murum bitarkil muharramat wal bu'du minha ghayata ma yumkinuhu wa tarki kulli sababin yad'u ilayha amma al awamir فيقول الله فيها تلك حدود الله فلا تعتدوها فينهى عن مجاوزتها ثم قال كذلك أي بين الله لعباده الأحكام السابقة أتم تبيين وأوضحها لهم أكمل إيضاح بيدن ما تشد الله كوكو يمرا إذا تشد كده كرمودي وطلاده أمراده مجد كاتودي كو إنا نوانيمه e daccude kala sababu mo gandarma ina nodda fewde mudum ko nonne kadi so tawi ko jamirojo de Allah subhanahu wa ta'ala yumen tilka hududullah dido jangtaadi ngoni keri Allah fala ta'taduha woto njawteedi o hadimen yawtudedi ni wono kadhalika ko hononi bayyanallahu li ibadihi alahkam as-sabiqa ni woni ko Allah fenyinani en ñaawoje jawtude no ɓuri feñde peññingol ko ɓuri leerde e timmude kadi leernugol wa wi kadalika yubayinu llahu ayatihi linnasi laallahum yattaqun ko ni de woni ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fewdirta feññinirta ayeji muɗum amana jokkulen Allah gadi fa innahum ida bana lahumul haqq ittaba'uhu wa ida tabayyana lahumul batil ittanabuh fa inna al-insana qad yaf'alu al-muharram ala wajhi al-jahl bi annahu muharram wa law alima tahrimahu lam yaf'alhu fa idha bayyana Allahu lin-nasi ayatihi lam yabqa lahum uzrun wa la hujjah fa kana dhalika sababan lit-taqwa midan yawdo ay kadhalika yubayinu Allahu ayati lin-nasi la'allam yattaqun min famen yimbe be so tawi feñini men gonga en dewat so tawi feñini men dum do ko mere goddo den ngari bani adamo kanko fo e lode madama ko juldo o mo way gollude ko harmi taw ko yeso majjude wonde de do hunde ko hunde harmunde kono so yi ha wa andi ankari o wadata dum Allah subhanahu wa ta'ala so fenyini no yimbo ayeji fenyini wonande yimbe ayeji mudum heddanta ko wonande men hay ngantu goto walla hujjo goto dum do wona sababu wonande meden ko kulul Allah kom no adder dum Sheikh Abdurrahman Nasri Saudi rahimahullah tafsir makko tafsiril karimir rahman bandirabe julbe sen jawti e adabu madrasati siyam ne deji ngal do dudal korka eden be yo Allah anden min andino on ganden dudal korka ene jogi ne deji mawdi ko dum dudal ngal gandandare ma at-tarbiya wa at-ta'lim ne hawal gandino wal bi haqqin gonga dum wadi fa yustahabbu lana istihbaban sadidan an nata'allamaha wa an nata'addaba biha li anna alladhi allamana hadhihi al-adab huwa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa huwa al-murabbi wal-muallim wal-qudwatu wal-uswah fa ala qadri hubbina lin-nabi sallallahu alayhi wa sallam sanattadi bihi wa nulzimu anfusana fi hadhihi al-adab ittiba'an lahu wa ibtigha' al-ajri was-sawabi min Allah al-Malik al-Wahhab jalla wa ala bandiraɓe julɓe mbiɗen dudal korka ko dudal needi ko dudal andude e gonga
ina yida wonande meden jidgol ngol gandandare mako chatungol de gandinten odo gandinto den odo ngaldo dudal nehoden kadi e neediji maggal ngari holi gandindo men neediji ngaldo dudal on woni nelaado meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam nelaado woni nehoo nelaado woni gandinowo wonande juuldo gongde nda Allah wadi nelaado woni jimtinorgal mum nelaado woni budwa nelaado woni uswa wadde ko fodde no jidirden nelaado sallallahu alaihi wasallam nyemtetirten bo neddo fo mo jiida fodde makko no yidir nelaado ko nono nyemtinirta dum dum kadi mbaddinta e hore maada kadi gollude dido needeji ngam rewde mo e dabbude kadi baraji gondi hen e yobede hen yobdi ummarade lamdo mo gandandar mako dokko jalla wala joni non e dido needeji ijmalan ene wadi ko wiire ko ta'khiru suhur ina wadi ko wiire ko al-kaffu anil lagwi war rafasi wa nahwihima mimma yunafi ma'a as-sawm ko nonne kadi az-ziyadatu min a'malil khair ko nonne kadi ta'jilul fitr ko nonne kadi an yaftura ala rutab fa in adima fatamrun wa in adima fama'un ko nonne kadi an la yastaksira min at-ta'amil halal la sayyama waqta al-iftar kononne kadi an la yuksira min an-nawmi fi an-nahar bandirabe julbe sen bi to bangi needeji di ijmalan haden gaddu dalillaaji di woni ta'khiru suhur ya chaad masalan nemnaade hejjaade sada hejjo nemno dum non kadi ne rutto e noddinobe be nganda kadi waqtu mo gandandar maane fori haade do nenne kejjaari kono sa jiwi be ndadundira no feewi be ndada be 20 minutes be ndada chapan tati be ndada mintaji sappo mayen garo hen yaso ko nonne kadi surde horema e meranteje e kala konguji kaloji ko faate jettal hakkunde debbo e gorko walla ko nandi hen kala ko en riwa kadi korka maada gedel tarbiyel ngel woni beydaade golleji moddi e ndudo lewru en jofinoma henan nene ballondiral e julmondiral kala ko goto wayi walla goddo so yidi taw ko maaro so yidi taw ko diwlin so yidi taw ko tamarojo so yidi taw ko kosam an julɗo beyda hen golle ma balla musibbe maada julɓe tengti noon e ndudo lewru korka en mbino hen ta'jilul fitri ya caade tajje ko nonne kadi saɗa taja taja e tamaroje kecce sa ronki jorɗe sa ronki ndiyam ko nonne kadi taw a hebbinta ñamde dagiinde nde ni e hoorema tengti noon e waktu mbo taƴƴa o so wona ɗum sa renaki a teddata wawata rewde Allah ko nonne kadi woto hebbinɗoyngol e ñalawma joni noon ngaren e tafsil ɗiɗo needeji en mbi needi ngadiindi ƴettama e anas ƴettama e anas ibnu malik no mo ƴette zeyd ibnu sabit radiallahu anhu o wiita saharna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam minen de min kejjinoma wondude ne laaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam summa qama ila salat nelaɗo dari fewde e julde qultu kam kana bayna al adhani wa suhur qala 50 aya o wi minen de min kejjinoma wondude ne laaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo ummi dari fewde e julde mbimi nelaɗo no foti laatoto hakkunde julde e hejjade nelaɗi fodde kada janga chapande joyi aya bimana sa jangi suratun naba ne wayno ɗon tan ko ƴettata ko e mintaji ɗum ɗon yoni hedde mintaji nayen joyen ni woni kongol nelaɗo gardu 50 aya idi mbawi wonde ayaji mutawassida la tawila wala qasira la sari'a wala bati'a ɗi gona ayaji ɗi gandanɗa hoorema ko ɗi kakidiɗi ɗi gona juɗɗi ɗi gona daɓɓi
din gona jawdi din gona kadi nebdi kom no arito e fathul bari kom no arito e fathul bari ha joni jettama Anas ibn Malik radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة وإن لا دوي كجدي كجارين ودي بركة البركة في السحور تحصل بجهات متعددة وهي اتباع السنة ومخالفة أهل الكتاب والتقوي به على العبادة والزيادة في النشاط ومضافأة سوء الخلق الذي يثيره الجوع والتسبب بالصدقة على من يسأل الزكاة أو يجتمع معه على الأكل والتسبب أيضا للذكر والدعاء وقت مزنة الإجابة وتدارك نية الصوم لمن أغفلها قبل أن ينام. بيدن تبانغي بيدي نلاد صلى الله عليه وسلم وبي تسحروا فإن في السحور بركة. كجدي كجاري إن ودي بارك. بركة تبانغي كجاري إن غسا يبانغي لمتي لمتين دي. إن جاهن ما دنيا ربي سنة نلاد صلى الله عليه وسلم جمير دمو. Gedel dimmel ngel maalugol do ahlul kitaben ngati kanyumen kejjataako gedel tahbiyel ngel ma sembu e dewal alla beedo da kadi e softende ma riw kadi bongol jikku mo gandandaare ma ina jofo dum neddo so heedi wona ceko wona lobo wona gullo sa heji mudum do fu allan wa ittandema ma won sababu kadi cakkoda so tawi wodi nyaagido ari ina yelo cakkoda dum e on waktu walla ni denda e neddo goddo nyamde walla dum wona sababu ngummoda ngona e jangtaade alla e nyaagaade waktu mo gandanda armaane jorta ma du'a o jaabe hen ina way wonde kadi kepta anniya maada ala kulli halin kepta anniya korka wonande on mo gandanda arma ko belsindinodo anniya mudum kom no arito e fatul bari nonne kadi bandiraabe julbe يتامي أبي قيس مولى عمرو بن العاص أن ابن أم أن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر سيرني حقن كورك ميدن كورك أهل الكتاب أن ko nyamgol gol nyamar hen kejjaringol akalatu sahar woni kum kejjarini mbada hen di dum serndi hakkunde korka men e korka men dum do kadi ko hunde mojjare gummoda kejjoda baba lutundirde mabbe garne laadu khalifuhum salu ibada non sarena kawra mabbe korka ngar kambe be kejjota ko أجوني جتام أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصهور أكله بركة فلا تدعوه ولو أن يجرى أحدكم جرعة من ماء فإن الله عز وجل وملائكته يسلون على المتسحرين رواه أحمد وصححه الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح الجامع ميدن أري حديث نلاد محمد صلى الله عليه وسلم حديث أبي سعيد الخدري نلاد وي السهور كجاري أكله بركة نعم دونك بركة فلا تدعوه وردك كجاري أن جياب الله ولو أن يجرى أحدكم دون تغور هاي مودن ويبصر جرعة مما إن ويبصن ديام فإن الله عز وجل وملائكة جمرا تدد تودا ملائكة جمودهم يصلون بنجولة على المتسحرين إهجرابة الله أكبر نلاد في كجاري كبارك وطد أتشيرهم هاي سنة عن جياد الله نقوم دارن قوبة عنديهم قلت الله يا ملايكا جمودهم إن نجولة إبادو إهجرابة
ewon wattu non la tansal istighfar bil ashar woto yejjit yani imsinade e Allah subhanahu wa ta'ala woto yejjit imsinade Allah subhanahu wa ta'ala ewon wattu dum do woni halul muttaqin al abrar dum do woni al hali hulbe Allah be gandandar ma ko diggube be be wi gaaw men al azizul ghaffar teddudo kafro bakrujo wa bil ashari hum yastaghfirun kambe de so be fini e subakeje be gonay imsinade Allah jomiraadu subhanahu wa ta'ala wi e sifade ahlul iman wa wi wal mustaghfirina bil ashar e be be gandandar ma ko imsintobe Allah e subakeje ene imsino e Allah subhanahu wa ta'ala nede dimmire ni bandiraabe julbe woni al kaffu anil laghwi war rafasi wa nahrihima ma yatanafa ma as-sawm cura hore ma gamerantede ga kongudi di gandaare ma dido no baye nawdema e gele di gandaare ma ko yaltude daftare Allah ka aloji faare dendale ko nandi hen ko inri wa ga kor kamada gar dum do ko nedi mawndi ni gandandare ma la yaltafit ilayhi wa la yahtamu bihi illa kulli dhi adabin adhim yititta ko fewde mayri himmirta ko fewde mayri so wana jom haqqille wala jom nedi ni gandandare mawndi woni hen fiqhu mawdo limana sawm emana korkal haqiq alladhi allamanahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni laada andin min sallallahu alaihi wa alihi wasallam لم جتم أبي صالح الزيات أنه سمع أبا هريرة يقول وندنني أبي هريرة نبيا في نلاد صلى الله عليه وسلم قال الله كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب فإن سابه أحد أو قاتله فليقول إني امرؤ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه رواه البخاري بندرا بجول بأورو حديث يتادى أبي صالح الزيات وندونني أبا هريرة رضي الله عنه نبيا وي نلال صلى الله عليه وسلم جو مراد وي kala gollal bi adama ne woden dum so wana korko ko min jeey korko ko min yobata dum korko ko heedo mo nganna dar ma ne heedo na jul so tawi laati mo non korko goto e modon woto yaamba hala kongudi paadi de jettal kongudi jaltude doftare woto wullu won hen no badata ni so tawi yenni bo goto walla ari habe makko yoyi mo min ko min do kordo min ko mi neddo kordo min ko mi neddo kordo nelaade wi mi wondi on do fittaande woni jungo mudum urtugol hunu ko kordo hendu aror ndu don ndun buri urde do jomiraado subhanahu wa ta'ala hendu lati biredo miski ngati kordo ene jogi bel welteji didi o welto dumen so tawi o taji o welto so hawre jom makko o welto e korka makko wadde bandiraabe julbe den paamado innal insana abdun lillah la sayyama as-sa'im la yu'amilu bil masal fi su'il khulq li'annahu mutalabbisun bi ibadatin 'azima fa kama annahu sa'imun 'an at-ta'ami wash-sharab fayajibu an yasuma 'an as-sabbi wash-shatmi wal-khusumi was-siyah wa ghayri dhalika bal wa in asaa ahadun khuluquhu ma'aka بالسب والشتم وغيرهما حتى وإن قاتلك فلتقل له جهرا إني سائم بين ماتشو الله نبدأ ماتشو الله تنتين وان اكوار دوكاتي وطو قلرت يروكو قلراكو ما ناتو بانج بوندجيكو غتي آنا دان بورنيكو يتكو دوال الله مانغل كوهنو نون نبدأ نوهورتني نيامدي o horira non yarde Abu Bakri ko dum waddi mo kadi o hora taw o yendo dirtaake o hora
taw o ƴettondirtaake, o hoora taw o dugdataake, o hoora taw o wullondirtaake, e ko wonaa ɗum ɗo e geɗe. Ɗaccu hay sinno neɗɗo o bone makko jikku yenniimbo walla ƴettiima mbo walla aybiniimbo, ɗaccu boom hay sinno haɓee makko yo jaggu juuɗe makko, o siftina ɗum Alloh, yo min nde ko mi koorɗo, min ko mi koorɗo, min ko mi koorɗo, wiya noon haa on nana. Ɗum waɗi wi nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man lam yada qawla zuur wal amal bihi falaysa lillahi haaja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Hadis garɗo Sahih Bukhari, nelaaɗo meɗen Muhammad alayhi salatu wa salam o wi, kala mo ɗaccaani konngol ngol nganndanɗaa hoore ma, konngol seedaade ko wonaa goonga, e konngol fenaande, ayde e gollude konngol ngol ɗoon kadi, kanko de wa alaa e koorka makko, Allah alaa e koorka makko haaju ko o ɗacci ko ñaamde makko e njaram makko. Yaani so o ɗaccaani ɗiiɗoo konnguɗi bonɗi ɗi o haalata, Allahu subhanahu wa ta'ala alaa e koorka makko haaju ko o ɗacci ko ñaamde makko e yarde makko. Konngol zuur maana fenaande, ko wayno majjere, ko wayno ɗaayre, ko wayno gollude ɗum, ɗum ɗo so o ɗaccaani ɗum Allah alaa haaju e ñaamde makko e njaram makko. Wi Ibnu Battal rahimahullah, laysa manahu an yu'mara bi an yada'a siyamahu wa innama manahu at-tahzir min qawli zuur wa ma dhukira ma'ahu. Ibnu Battal wana mana majjum ɗaccu koorka alaa, mana majjum ko rentindema konngol fenaande ngol ɗo ndentoɗaa ɗum. Wadde banndiraaɓe juulɓe hettotooɓe yeewtere meɗen Adwaaul Bayan e yeewtere meɗen Alwasaa en Nabawiya, eɗen mbiya fal yuhaafid kullu muslimin ala siyamihi wala yushghil nafsahu bima la yanfa wala yatakallam illa bi kulli kalamin yas'ad wala ya'mal illa bi kulli amalin yarfa. Qala ta'ala ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Eɗen mbiya banndiraaɓe juulɓe, ciftina koye men, ciftina juulɓe, kala gooto e meɗen yo reen koorka muɗum, woto sohlin fittaande muɗum ko nafataa ɗum e nder koorka muɗum, woto haal so wonaa konngol ngol nganndanɗaare ma, ko haala ka nganndanɗaare ma kaaɗo ina waawi ŋabbude e joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, maana haala moƴƴo, woto gollu so wonaa gollal ngal nganndanɗaare ma ina waawi ɓamtude golle makko feewde Allah. No joomiraaɗo wirini, ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib, ko feewde Allah ŋabbata konngol laaɓngol ngol, wal 'amalu as-salih, gollal moƴƴal Allahu subhanahu wa ta'ala yarfa'uhu. Banndiraaɓe juulɓe, ko noon ne sen yawti al adabu salis, nedi tatiɓiri ndi woni aziyadatu min amali lkhayr. En joofinoom hene yontere meɗen yawtunde, ɓeydude golle maaɗa moƴƴe ɗe ngollannoɗaa, ngati en mbii duɗal koorka ngal e lewru koorka ene jogii hikmaaji mawɗi, wonde kanngal taj'alul insana yatifa ala akhihi wa yarhamuhu wa dhalika hinama yahissu alghaniyu bi alami aljuu wa ladha'a az-zama fa yatazakkara anna akhahu alfaqir yu'ani hadhihi alalam dahra kullahu fa yajudu alayhi min malihi aw jahi wa ghayrihima bi shay'in yuzilu ad-dagha'in wal ahqad wa yahillu mahallaha al-mahabba wal wi'am wa bihadha yatimmu silmu bayna at-tabaqat wa hadha min afdali al-a'mali inda Allahi azza wa jalla. Banndiraaɓe juulɓe, mbiɗen koorka ene jogii hikmaaji mawɗi, ene waɗa bani aadama o o newa e musidɗo makko juulɗo, o yurmoo ɗum, ɗum noon hiina kanko oɗon musidɗo juulɗo tuma nde o so'i e hoore makko, kanko gala o, o so'ii hankkadi o tinii muusallo heege e janngol ɗomkano wayi, mo siftor musidɗo makko baasɗo mo nganndanɗaarema kañum de alaa kulli haalin ina dañatnoo caɗeele baaɗe ni enne ɗiiɗoo muusallooji. Aduna mum fof ko noon waari wayi, ko keyɗuɗo ko ɗomɗuɗo, e on waktu o itta jawkal makko o rokka on
walla kongo makko walla ko nandi hen ne ko ina itta ngangudi hakkunde mabbe jippo hakkunde mabbe walla jippo hankari odon place gidgol hakkunde mabbe be ngowundire ko nandi hen dum do woni ko addata timminta beldal hakkunde leddi e ko nandi hen nanene e burundir dum ko min afdalil a'mali inda Allah azza wa jalla dum do koy burde mojjude golleji odo hadith mo jogorden halde joni hadith ibn umar radiyallahu ta'ala anhu garbo itabrani fil kabir sallatina bo sheikh muhammad nasir al-din al-albani rahimahullah hadith battudo temedde jenay e jeegom hadith mawdo inani abu bakri odo hadith enen fo mbattenen hakillaaji an ibn umar radiyallahu anhu anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam فقال يا رسول الله أي الناس أحب إلى الله وأي الأعمال أحب إلى الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس وأحب الأعمال إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا ولأن أمسي ما أخي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد يعني مسجد المدينة الشهرة ومن كف غضبه ستر الله عورته ومن كذب غيظه ولو شاء أن يمديه أمداه ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة ومن مشى ما أخيه في حاجة حتى يتحيأ له أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام وإن سوء الخلق يفسد الأمل كما يفسد الخل العسل الله أكبر أبو بكر حديث مودنني نلاد صلى الله عليه وسلم غوركو غور أري مكو ابن عمر حالان تمن أري نلاد صلى الله عليه وسلم نينو يتيمو يا رسول الله إيه نلاد الله أي الناس أحب إلى الله holi yimbe burdo yideede Allah rakizu ya ikhwan kedo den do holi yimbe burbe yideede Allah nelaadu sallallahu alaihi wa sallam namdangal do namdal fa qala rasulullah wi nelaadu sallallahu alaihi wa sallam ahabbu an-nasi ila Allah ta'ala tay namdi don ko burdo yideede do Allah subhanahu wa ta'ala famon ko anfa'uhum lin-nasi burdo wawde nafde yimbe be o Allah buri yidde yo Allah wat min nafobe yimbe bandiraabe julbe tinnuden e nafde yimbe ndentuden lorde yimbe tinnuden e wallude yimbe dum do woni ko wi nelaado sallallahu alaihi wasallam nde won namda holi yimbe burbe yideede o Allah wo wi anfa'uhum linnasi e heema an jiyaada Allah e heema an gondo dow musiddo maado juldo baawdo nafde musiddo maado juldo sada yidi yideede do Allah inani nelaade wi burdo yideede do Allah on woni anfa'uhum linnas burdo naftude yimbe fof ko o Allah buri yidde mata yida yideede do Allah naf yimbe an juuldo wallo yimbe an juulbe wallo yimbe nafdumen sadiyidi Allah subhanahu wa ta'ala yidanma yidma nganda o do aduna ala kulli halin ko gasata ngati edene lasma gasgol o do aduna bandiraabe juul kuni wono yu ahabbul amali ila Allah ta'ala buri yideede e golleji do Allah nde wonamda ne laado wi sururun tudkhiluhu ala muslim woni belwel tan bonnanata e juuldo kala nden nanuda weltare e juuldo wallahi awadi gollal gal Allah buri yidde aw takshifu anhu kurba walla ngittandambo sunno bo wonduno cedele de wonduno ngittandambo awadi ko Allah buri yidde aw taqdi anhu dayna walla njobanambo nyamande makko awadi ko Allah subhanahu wa ta'ala buri yidde aw tatrud anhu ju'a walla ndiddana mo heege tengti non e ndudo lewru mo joodi tan ha poda sak maro ngadda diwlin badda hen sukara badda hen tamaroje tottambo wallahi awadi ko na Allah ne yidduma pama hankari adani ana jeyama be Allah buri yidde nelaado wi sallallahu alaihi wasallam ne tottamen ko wiete ko misal o yi wali an amsi wallahi ma yahama akhi wondude musuddam juldo fi hajatin e haju makko mo dañimi wonday makko haa humta haju makko
ahabbu ilayya burmi yidde min an a'taki fi mi ufno fi hadha almasjid juma am ka masjid rasul sallallahu alaihi wasallam yani masjid an-nabi mi wona do mede ufni mede rewa alla fodde lewru timmundu mi yaade musiddam juldo mi humtana dum haaji burdum wadda an juldo so musiddo maada arema ina jogi haaji ina yidi wallede no humti haaji mudum ada waawi borna padema wimbo ewo njehen ndaroda hen ha humto ndanya baraji di ngandan darema buri moccude e njodada e juma nelaado sallallahu alaihi wasallam ada woni don ada hora ada juula ada nyaago ada inna allah ada imsino dum do burdum hewde baraji comme no wirina nelaado sallallahu alaihi wa alihi wasallam nelaado wi ha joni wasim wa man kaffa ghadabahu satara allah awratahu neddo wadi mako musi ada fonno tikkude a tikkani mottuda tikkerema allah subhanahu wa ta'ala e on waktu ma surane ayyibama odon dedon tikkerde momtuda mottuda sinna abelanoma njoftuda kono ngoppuda tan yehi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi mala allahu qalbahu ma allah hebbin berne ma rajaa njorto yawmal qiyama nelaado wi sallallahu alaihi wasallam e wattande wasiyo waman mashaa ma akhihi fi hajjatin kala mo yehi wondude musiddo mudum ene jogi haaju hatta yatahayya lahu ha haaju o feewi musiddo ma juldo dañi haaju njaaduda wondude makko ha Allah wadi haaju o pari asbatallahu qadamahu ma Allah tabitin koyde ma yawma tazulul aqdam nyalawmo bo koyde de ngandandaare ma ene pilta paamon dum do foko mojjere kono bonnata dum ko gelel gotel nelaade wi ko su'ul khulqi paama non inna su'al khulqi bonde jikko yufsidul amala ne bonna gollal kama yufsidul khallu no bonnitani vinegar al asala njumri ngati sa jetti vinegar a wade njumri hankati lammat natta welde teno ngande de njumri no way welde ko ni bonde jikko bonnirta gollal Abu Bakri dum non o do hadith ko mawdo bandiraabe julbe mbatten hen hakkillaaji ndenen mo kutoro den bo tenti non e odo zamanu mo gonden bandiraabe jul ko non ne kadi jattama e Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah anna ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi bil khair wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadan hina yalqahu jibril wa kana jibril alaihi salam yalqahu kull laylatin fi ramadan حتى ينسلخ يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة أودو حديث غردو صحيح البخاري نلاد صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عباس وبيكم ابن عباس نلاد لا هنوما كو دوك نلاد كو دوك كانكو بوري وند دوك موجيري kala mojjo ko kanko burma mojjude kala dokko kanko burma mojjude wadde an sa woni dokko a woni mojjo adan nyemtina nelaado sallallahu alaihi wasallam kono non nelaado burno wonde dokko koy lewru korka de tawno ko de yimbe keeda nden domda nden cohlata tenkino ne odo zamanu mo gonden no birunden ni e yontere meden yawrunde nelaado wona dokko e ndudo lewru tumande hawre jibril alaihi salatu wassalam kala jamma be kawra e lewru korka wondo arnay makko alqur'ana ala kulli halin o wi nelaado non buri wonde dokko e mojjere e hendu nelaandu no ngonirtene ciedu ni eden ngule eden jidi tobo eden jidi fudo pudi eden jidi fofu ara tan ha Allah nela ji wonde mudum bumde wondude tobo mudum nelaado burdo wonde dokko bandiraabe jul ko heddi ko ni suwar aljud mbaadiji ko wiyete ko enene dok dum non ne jahani idamu taam wa tafdiru suwam so tawina du yama dok ene jaay mbaadiji di nyamminde nyamde e tajnyude bebe ngandanda horema ko hornobe Allahu akbar nyammina nyamde tajna hornobe baraji ne ce odon gandi saha fo eden ji hatta ko en leede larabebe be ngadda ko eno maroji ngadda diwlinaaji jojjine totte miskinel
nda yowon waabi dum do enne ne kono njodo tan be yo laamu addu yo laamu addu taw kanyum ne jogi ala kulli halin dum non juldo yo jew ko jogi ko ana dandi ko jogida e ko baawda e ka waawa a anda do jango tawatma ittu hen ko baawda ko ballita hen jul law quddir hande neddo fosi wiyanoma yo walludo wondo tan tan cadeel ustor ngati no wayi wuro fo taw won baawdo don hunde seede ne wayi wuro fo taw won jogido don hunde seede e on saha so wadi goddo wadi tan ma Allah wad don sutura taw ni en daminaake bangeji goddi bandiraabe jul dum do ne batten hen hakillaaji haano fe dum wadi ene jaay mbaadiji wonde dokko woni nyamminde nyaamde Allah yi wo yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa asiran innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala sukura woni hadis ata jatado Zaid ibn Khalid al-Juhayni wo yiwi ne laado sallallahu alayhi wa sallam man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a kala mo gandanda horema o tajni kordo mawdan yogo mawdan ma laata wonande mo yeru njobdi makko tana dum don usra e njobdi kordo tajjodo makko do hay hunde ndanya baraji ma ndanya baraji njobdi kordo ala kulli halim man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'an ma dañ fodde baraji kordo ta ustani yani e korkama hay hunde wadde bandirabe jul tinno den kala mo Allah subhanahu wa ta'ala rukki hunde tengti e ndudo lewru wat fere ngitta hen tanya hen julbe mballa hen julbe ndenda e umen tampere wondane de tengti e ndedo hitande ne gonden e ndudo lewru ndu gonden baraji gondi hen bandiraabe julbe dacci bom tanyude juldo way kono wadoyde jihad ni dacci bom ne laada aldin tanyude juldo e dow jihad e hadis Zaid ibn Khalid al-Juhayni bo gandanda horema ko celludo gardo yani sahih at-Tirmidhi sallallahu Sheikh Nasiruddin Albani sahih al-Jami man fattara sa'iman aw jahada ghadiyan falahu mithlu ajrihi atajni kordo wala poddo wadoyde jihad a wadani dum parpare to puccu mum e njobari mum e njogoram mudum an way kono adani yeru njobdi makko kanko jaado yewe ne laada ardini tajnude kordo e dow jihad wadde bandiraabe julbe ngal do dudal korka fosi bamtude meden ko wiite ko dok wallundirde yurmundirde ala kulli halin dum wadi ina waddi fa ala almuslimi nasihi li nafsihi an yakuna za himmatin fi fi'li alkhairat kala juldo ina waddi ma njogoda himme towdo e gollude mojjere yew odo misal mo gandanda harma ko towdo min sahibil himmati alaliya e jom himme towdo woni nelaado sallallahu alaihi wasallam yattama abi hadim al-asja'i o mo jette abi hurairata radiyallahu anhu o wi nelaado sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum al-yawma sa'iman qala abu bakr radiyallahu anhu ana qala sallallahu alaihi wasallam man tabi'a minkum al-yawma janaza qala abu bakr siddiq ana ya rasulullah qala man adama minkum al-yawma miskinan قال ابو بكر الصديق انا يا رسول الله قال من غدا منكم اليوم من عاد منكم اليوم مريضا قال ابو بكر انا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمعنا في امرئ الا دخل الجنه رواه مسلم اودو حديث بندرابي جولبي تشلودو ابي هريره او وين لا صلى الله عليه وسلم وي نلاما غوتا من اصبح منكم اليوم صائما omo jodde sahabaabe tan o wiibe hole mon hande pindo ne hoori abubakar siddiq wi min de komi kordo ya rasulullah ne laade wi man tabi aminkum alyawma janaza hole modon hande dewdo e janaza maana maydo mayi ne ubbu yawre mum ha ubba qala abubakar wi min ya rasulullah ne laade wi man adama minkum alyawma miskinan hande hole mon nyammin do miskin
قال أبو بكر الصديق أبو بكر من يا رسول الله قال نلا دبي من آد منكم اليوم مريدا ولمن جريد هندم وسلاني قال أبو بكر أبو بكر أنا يا رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة والله دادو جده دندن دخا إندو سوانا أنارا الجنة الله أكبر بنا أدهوري بنا نجا جنازة دواء مؤلم بنا نيمنا مسكين بنا نجورو إدا نيودو نلادو صلى الله عليه وسلم ويدا جده سندن ديماران an fam ka neddo aljanna wadde bandiraabe julbe tinno den e nduudo lewru wadde ko mojji njogaden himme towdo mo gandandaare ma ko on woni bo jangini men ne laado meden Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dum wadde biiden fa zul himmatul aliya yaf'alu alkhairat wa yabzulu kullama fi wus'ihi لفعل التقربات ولا يستصغر الحسنات كما لا يستصغر السيئات قال خير البرية عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم اتقوا النار ولو بشق تمرة فمن لم يجد فبكلمة طيبة بندراب جولب بين نلار صلى الله عليه وسلم ويمري أن ينغن جمحم آلية هم تودو e gollude golleji moji ndokken kala ko kattanden e gollude golle moji woto pamdinen gele de gandandare ma ko moji ko bawda hen fo wat su yidi taw ko chafanna e tamroje bawda sodde totta miskino tajra waddum woto famdin komna famde tirtani famde nirta kadi bakkat dum wadi wi ne laado sallallahu alaihi wasallam kule jeyngol haysinno ko e yani sekande tamrore feccere tamro tan taja kude henene jeyngol kala mo dañani dum don kadi sakkade wadde ko mojji kam fa bi kalimatin tayyiba ko ngolabgol mojjol jongol nan don heddo needi di gandandare ma ko nayibiri ndi dum woni tajilul fitri ya chaade tajje dum non famata ta haqqaka inda saimi غروب الشمس ويسب له المبادرة إلى الفطر وتعجيله لحديث سهل ابن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر فالمعتبر في الفطر غروب الشمس لا الآذان لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إذا أقبل الليل منها هنا وأشار إلى المشرق وأدبر النهار منها هنا وأشار إلى المغرب وغربت الشمس فقد أفطر الصائم نيد نايبين دي بندراب جولب توما نيه ها ججاني غوره ميدن وني نيد نايبين دي كو ياتشاد تج كالند ججاني كوردو متغول نانج يدا من جاتشدا تجا تجا جاتشدا فيود تج ياتشاد ني وني حديث سهل ابن سعيد نلاد صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر يمبه بي تيرتا وندي موجيري دون دو بي نجاچرو تاج يمبه تيرتا وندي موجيري دون دو نجاچرو تاج ود بندرابي جول بي نجاچدن تاج مباسن ريودي يوبي كو جامبه بي سو ناغي موتي تاج ودو حديث اري سهل البخاري كتاب الصوم باب تعجيل الافطار ko teskite tajgol gol non woni mudgol nangi Abu Bakr wana noddinango comme yimbe biirasni fadde ha noddine ala so nangi muti tan taji wurti yar fada noddine dum wadi ne laado sallallahu alaihi wasallam bi so hoccitri jamma umrade do o joofi fewde hirnange o runkiti ma nyala mo fewde umrade do o joofi fewde funnange o wi nangi muti kordo taji o do hadith yaltini musail bukhari المسلم بجت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى يا تياد تجنون لا يلزم منه تاخر المغرب دوم وداكي وند يا نيمدو كو ويته كو انن فطر وانما يتحقق الفطر يعني ججه كو ويته كو تاج بي ان ياكل ما تيسر له مما هو مذكور في الحديث نجا يا تشنما مثلا ججنتما تاجغول غول
ko nyamde ko newanima ko jangtino den hadis to en nane jawtudo en nane gila e tamaroje kecce en ha e jorde en ha e ndiyam en ko nandi hen hadis mo gandarma ko garo e needi joybir ciagal majjum non njula futuru nduttoda fewde e galle ma nyama ko Allah subhanahu wa ta'ala arzigin ma nyama ko Allah subhanahu wa ta'ala arzigin ma komno addire dum Sheikh Abdul Azim Badawi addeftar mudum al-wajiz fi fiqh al-kitab sahih sunnah ngari sa julde kanyum kadi buri lawdi nede kadi e korka buri himmude kadi jokli kanyum ne kadi woni dosgal dine kanyum ne ne jogi waktu dottaado nemno hako yaani dagor hako nemno da dum e waktu mudum dottaado wonande dum komno jomiraadu subhanahu wa ta'ala wirini ya alqur'ana inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta yani julde lati may dow julbe ko waktu mo gandanda harama waktu muhaddada ko waktu mana ko dottaado ala kulli halim ko non ne kadi bandiraabe julbe to bange ko anda e tajgol mahade e jikke mudum wande nange muti law quddira ada jewanno nange andinge muti yawno taja ganda ko dum woni sunna nelaado Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam woto yejjis duaw gardo dono نلاد صلى الله عليه وسلم إذا أفطر سوتجينه نيوني نصليس قردو سي أبي داود سنن أبي داود مجثين بشيخ الألباني رحمه الله إرواء الغليل في تخرج أحاديث منار السبيل مانا نلاد إذا أفطر قال ذهب الزمن وابتلت الأروق وثبت الأجر إن شاء الله نود بيو اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت كونغو دي تشيلو دي كون وانا حديث تشيلو دي نلاد صلى الله عليه وسلم سلك ذهب الزمن دم نلاد ويانو نيكو توتاجي غاتي سيغه وفوسن جي كو ماضي على كل حال كوم نوير امام ابن حزم رحمه الله ذهب الزمن نلاد وي دوم كو يهي وابتلت العروق ددي لبي وثبت الاجر ان شاء الله tabiri njobde ndiso Allah jabi subhanahu wa ta'ala fetti korka timmi sabu so tawi a tajani ha kaljida andata korka ma timmi ina wayi tajay ko nandi henan nan ko non ne kadi joli jangtaade kadi tuma ne tajataande e tana mum wiide bismillah tuma ada nyama tuma ada yara dum do woni kongol jeccungol baddingol e dalil mudum yamirna la sallallahu alaihi wasallam dum don ala kulli haq kulli halim halani men wande shaytane ne nyama wondude neddo so tawi o innani Allah kono non so tawi o inni Allah so tawi yejjiti innude Allah yo innu Allah so siftori o ya bismillah awwalahu wa akhirahu ala kulli halim needi joybiri bandiraabe julbe woni an yafdura ala rutab woni ko binde en njofi men nane sada taja tajir ko heccili imma tamroje kecce wala jorde ala kulli halin sarun ki ko ndiyam rutab woni tamrul tamru allayn tamroje de ngandar mako newide alladhi lam yaybas de jorani wa tamu dum woni al yabis tamro jorde ala kulli halin yatama sabitul bunani awi wanani anas ibn malik radiyallahu anhu bi kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam يفطر على رطبات قبل أن يصلي فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات فإن لم تكن خس حصوات من ماء وبين الله صلى الله عليه وسلم دي كم كو أنس نلاد نتجر النوع تمر وجكج كو أدي كدي هذا ما كجول دي وانا أبو بده هنجولا بيا تجر وانا سنة وني سنة كو تجاه كالجر هنجولا nelaado tajiranno tamrooje kecce ala kulli halin ko adi hade makko julde so tawi o ala tamrooje kecce de o jetta jorde de so ala jorde de o wooba ndiyam
ala kulli halin wa waba gobe ndiyam ala kulli halin wa waba gobe ndiyam dum do non ko ko adi hada makko julde futur dum woni hen ishara mana wande timmugol ko wete ko mubalagha fi istihbab ta'jil al-fitr ya chaade tajje dum wadi ne laa sallallahu alaihi wasallam wi idha afṭara ahadukum falyufṭir ala tamrat fa in lam yajid fayufṭir ala ma fa in lam yajid fayufṭir ala ma fa innahu ṭuhur ne laa sallallahu alaihi wasallam wi goto mo son tajja yo tajjir tamroje so dañani yo tajjir ndiyam ngati ndiyam ko laabal comme no wirne laa sallallahu alaihi wasallam do non bandiraabe julbe ma war ko wete ko mas'ala go so tawi laatima ina do neddo ko wete ko comme no andube ngadirni idha kana inda al insan asal wa ma fa ayyuhuma yuqaddim al ma aw al asal al jawab yuqaddim al ma lianna rasul sallallahu alaihi wasallam qala fa in lam yajid fa ala ma'in فانه طهور فان لم يجد ماء ولا ماء ولا شرابا اخر ولا طعاما نوى الفطر بقلبه ويكفي بان مساله وني ستويلا هيما ندو على كل حال اومو جوغي نجومري اومو جوغي نديام خولكو اردينتا هين كو نجومري ديو اردينتا ولا كو نديام دامو اردرتا bandiraabe julbe mbiyen o ardinta ko ndiyam dam ngati nelaade wi so dañani ndiyam yo ardinta maroje ngati tamroje ko laabal dum do so dañani ndiyam yo waddi so dañani tamroje yo wad ndiyam ngati ndiyam ko laabal so dañani ndiyam o dañani ko yari goddum ne o dañani nyamde kadi yo anne kam fibde e bernde makko o taji comme no addiri dum cheikh ibn usaymin rahimahullah e sharhul mumti ya chaare mbiyen woto hebbin nyaamde dum woni neede jeego biiri nyaamde woto hebbin dum addantuma ko teddude ala kulli halin en jettima do ndarade neede ni ngandar ma ko jeede biiri woni an la yaksira minan nawmi naha an nahar woto hebbin ko daano da nyalawma abiya ka ra daano hen kono ya daano kono wota hebbin doyngol ngati sa hebbini doyngol ni addan ma teddude addan ma lore tadi addan ma kadi faato ma kadi ko jogonoda wadde ko kadi ala kulli halin e nyalawma maada woni to bangge de Allah maada de don ala kulli halin dum non bandiraabe julbe ngari haado eden biya ko mojji hen ko joomiraado subhanahu wa ta'ala ko manke hen ko e men sheitan eden nyaago yo Allah yafani yafo dendangal bandiraabe julbe en calmeni fof en juurima fof en nyaagani mo fof Allah subhanahu wa ta'ala mojjere eden juro eden calmina dendangal bandiraabe hettotonobe gila do en nene e diwan dar ha fuuta ha rooso Senegal rooso Murtani galle nene meden Hadja Pende Cham ko wayno soxna Aissat en ha yetti ko wayno cerno Cheikh en ko wayno ala kulli hal musiddo meden Ahmed Djeggo ha nok shot Aboubakri So en cerno Al-Hassan Djeggo en umuman kambe fof be calminaam e juuraama ko nonne kadi ko hettotono men en calmini Baba Djibi Kumba Julli so ko rawdo o woni en calmini kadi ko hettotono men gila don ha Podor umuman kambe fof be calminama donna e jaatar ha yetti e njawaren kambe fof giya kambe fof be calminama be calmini kadi mboyana be Hassin Tian jamaa alwali jamaa alwali e korkaaje korosma gele sanche nyol kaade kambe fof be calminama e njurama ko nonne kadi den calmini ko hettotono meden ala kulli halin do ha region matam tengti non e mawni meden Aboubakri Thiam gardino yewtere meden alwasayan nabawiya ha yetti kadi boyinaaji en calmini fof en juurima ko nonne kadi ha yetti nabbaaji galle ma men cerno galle ba men cerno Mahmoud Abbas ba en calmini ben juurima be ko nonne kadi ha wuro soogi cerno Abdallah Thiamen tokomaaji na be en calmini ben juurima be ha wuro cerno Musa ko wayno Musa Abdallah ba en Mansour Ba en kambe fof be calminaama en juuraama eden calmina dendangal ogonaabe e ranirunaabe en calmini kadi ala kulli halin hombo en calmini hombo naabe en calmini cankon hirainaabe cankon boggelnaabe en calmini dancaadi naabe en juurim baamen Mohamed Tall dancaadi en calmini fof en juurima fof eden nyaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaban men golleji meden ko korden nyalawma yo Allah jaban men ko ndariden jamma yo Allah jaban men
ko cakkeden yo Allah subhanahu wa ta'ala jaban men eden nyaagonde hada Allah gumu yani wadde korka ka maaya nde waranta men o do nyaw o ittana dum en e lenyol nelaade sallallahu alaihi wasallam halab hamba rutade nashabatuji meden e dewe Allah meden nashabatuji meden ad-da'awiyya mbay rutade kede dewe Allah meden e jumaaji meden e jamaaji meden e dente meden insha Allah yo Allah wadane dum wa ma zalika Allah bi aziz wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته